assalamu alaikum bibbe fulbe yebiyankobe ayaw Pini TV mi salmini on mon fof inde mon yettore mon on jimin hande machallah min bayrino do kono gandi ko men yontabe ko conseil men gonno liggeji foftere on biama julle mo wuri yo Allah kettawel saha mo wuri tan biide gussay Allah waden mobe waden walla waden suwa waden mobe malabe salmini gardir gallo woni baba Abou Samba Diop e technicien ji men fado nana mi salmini mo jibi jeen gorko mo kanade e kanadeji salminama madame Diaye mi salminama Diary a jarama mi salminima mi yewnino mo no fewi machallah mi salmini kala yeɓiyanke émission mon yonta hande mi salmini kadi internet uji yeɓoɓe Pini TV mi salminiɓe mi wiɓe yen battunimo wuri saabu gila nden yimɓe heɓano wadde émission gila korka ha julde korka yen yimɓe waɗani yen émission mi waɗa profité occasion mi wiɓe yen battunimo wuri yalla jaɓanen korka amen mi salmini kadi invité amen e staff makko fof a jarama madame Diaye hande mi sikkirande awen tampude seeɗa ni rek kono Mauritanie a wiyama wahet yahi bas ɓe salminimama Mauritanie gonton sénégalais assalamtu aleykum awladu Mauritanie assalamtu aleykum awladu Sénégal mi salmini kalto ɓiɗɗo pullo woni biyo mbimami fof on calminama on juurama on montama on manama on mbiyama moƴƴere Allah e moɗon a yesso ko lawol merci tanama hande invité men mo keɓɗono ko invité mo gandanɗa ɓiɗɗo pullo mo watta e présenté rendo fulɓe o woni Pinal Gongo gorko mo ndendori Kaƴela ɓe mbi saftune yaade doggu guerte ma nawra walla guila heege wartema mi hatta ɗon noon gollami haala jibi je hatta yaa ɗum ƴeewa mi salminimama mi salmini moon donc woni weltare mi salmini noon jooɗiɗoɓe fof kadi mi salmini Pini TV fof no fotirno mi salmini kadi aussi ɓe gardumi ɗoɓe wayno staff o mi salmini jinnaɓeɓe kadi mi juurima nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam donc woni weltare tawdirde moon ɗo e nder jonde hannde jarama wiyama bisimilla ma omo arde ɓi yimmoko ɓinguel moko sehil moko fof moko woni Fatima madame Kane Diallo Fatima mi salminimama wiyama kadi bisimilla mi salmitimama Diary Ndiaye mi salmini kadi dendagal mo ganduɗa ko baɗon suivre Pini TV fof mi salmini technicien meɗen oɗon machallah no Djiby Dieng e woɓɓe kadi wonɓe less ko wayno Ali Falel e heddiɓe min ƴetti tan salminago min pawi ɗumen e junngo mawɗo gallo nde caggal nde saranta meɗen ɗumen e dendagal personnel gonɗo ɗo enen e Pini TV kono kadi mi gasna ha salminde taw mi salminani oɗo rapport mo ganduɗa Pinal Gongo kanko ummini meɗen kanko ummini kam ummini goɗɗo e goɗɗo kono kadi mboɗo jaani oɗon staff mo ganduɗa ko minen gardi ko wayno Jessica ko wayno Ismaïla ko wayno kadi Aminata Kane e woɓɓe kadi ɗe ganduɗa kadi mbawani arde juste pour ne pas créer un embouteillage par ce que ko rewe makko kone heewi mi mbawi ko ni foti ɓe keƴataɗo ɓe keƴataɗo ene wadde min calmini tan dendagal ko ganduɗa ko rewe e oɗon mo ganduɗa ko Pinal Gongo kono kadi min calmini kala bertuɗo loforo muɗum ene waɗi suivre Pini TV ɓe calmitimama jarama eyyi hande de émission men en jii ko mbima ko ɗe balli noon ko rapport ji jonta madame Diaye soɗon mbawi noon dara ɗon ɓe balli ko kamɓe tan jeeyi émission o hande garɗen ɗo invité men ko oɗo no wiyete kadi Pinal Gongo Pinal Gongo min jiiɗi andude ko gonɗo Pinal Gongo e to Pinal Gongo jeeya to jibina Pinal Gongo ko goto artiste auteur compositeur nejja région de Matam département de Kanel village de Ndendori région de Matam village de Ndendori jeeyami donc Pinal Gongo jibina ko Côte d'Ivoire ivoirien comme ivoirien bangue malien bangue en tout cas comme africain 100% en cas fandal mourou ko donc mi wona fanal mourou comme africain 100% donc mi salmini on fof ko noon Pinal Gongo wayi parce que jibinaɗo Côte d'Ivoire mawni Mali rutti Côte d'Ivoire arti Sénégal donc sakitiri Dakar wami yon wara kam fandal mourou mi sakira hero mais Pinal Gongo jinama Pinal Gongo guinnirma walla inir Pinal Gongo ka neɗɗo gonguenke walla non sa nani Pinal Gongo manan pular par ce que Pinal o ko pular Gongo o aussi kadi ko pular mais chaque mot ne waɗi ko waɗata signifie e nder Pinal o sa nani Pinal ko pelliɗɗo
innude namdade anduɓe laamu woni Allah sakke ɗo je o noon gaddaten tan ko gonga o wona laamu Allah quoi ndeysan goto quoi kam ko goto donc komi pelliɗo innude namdade anduɓe laamu gonga ko goto woni goto mais ko an innir ɗum hoorema way inma normal o haalani minen ɗum ɗum ene wawi wonde mitigan komi wiyete ko Abdoulaye Thiam alliance nan ko Thiam jetteɗa Thiam jettani Thiam Demba ndeysan jokko hijiɗa yaade ɗum addama wonde gongi yanke madame Ndiaye invité men ni waɗi question poɗɗum posé bon min yimɓe ko namdade holko wonma inspiré ha mbaɗa choisir indema artiste hono Pinal Gonga réellement holko wonma poussé ha ƴettuɗa on inde pourquoi a waɗani MC Amadou walla Ablaye MC Ablaye walla inde wonde dal mais Pinal Gonga bon min ko mbiyami ko tan jibinami ko Côte d'Ivoire mawnumi ko nder ivoirien ji e hakkude ivoirien e malien ko hen mawnumi mais mi yehino dal ha nattumi nande Pulaar e nder Mali par ce que toon gondumi tan koye bamarankoɓe presque nde gummimi toon duttimi kadi Côte d'Ivoire gallamen a wawa a haalde hen ko wona Pulaar alay saago mi nanta Pulaar kadi jinnaɓe men hayɗo e Dakar gallamen a wawa haalde ganduɗa hoorema ko wona Pulaar en plus kadi Pulaar ngu weeli kam quoi kadi heewani tan artiste jiya tan wiya hoore mum tan inde mum direct quoi taw koye rapport uji donc ko Pulaar ngu welimi kadi eko mbaɗonmami souligné e nder monuji ɗi ko ɗum welimi saabi guinirmi hoorem ɗum ɗon ok machallah holko nannuma e rap yidde way aɗa jogui référence uji idole aji walla way mbe jogui référence on ko babam ok mais en tant que idole mo woni idole kanko tan côté par ce que aɗa andi musique ko haala te babam somo haala ko ngomi wiide ko tan somo haala saɗa heeɗo haala makko aɗa wawi winde ɗum ok donc gendiyanke o wona gendiyanke kono ko gendiyanke e nder galle makko par ça veut dire ko gendiyanke quoi ok a jarama Salma weltanmama machallah machallah Pinal Gonga innere waɗi fayi kene waɗi raara merci ɗinom anduk seetan Pinal Gonga a ɓooye rab walla a ɓooyani rab no namdoɗani leydi noon no ɓaƴattoɗani mi kadi jaali kam mi ko chance dohin non ko par ce que ko min jooɗi ɗo ɗum tagi o ɓañi ala probléme kono ren on jeeɓowomo quoi bon no mbiruɗa min moƴi no ɓaƴirɗani leydi ni Pinal Gonga a ɓooyi walla a ɓooyani rab bon eɗen mbawi wiide ɓooyi par ce que hande hay balɗe ɗiɗi woɗɗini ganduɗa ma keyɗa ɗo quoi so tawi no wuuri Pinal Gonga naade rap ko en 2009 mais ko 2010 ɓe ɗum carriére solo tan personnel ok mais Pinal Gonga vraiment enen ko haaldande Allah on soma gon keɓe ɗelo bale bale oto mbiyata baaba ɗo affaire waɗi kam touché au cœur vraiment a waɗi bien inspiré par ce que oɗon son mo kala mbaɗo heɗademo en nawmaɗo woɗɗi par ce que baaba mbiɗa baaba machallah mais kalɗa en ko dal vraiment Aɗa yimde ɗum oɗo wawi kono so ganimo ko yimde ɗum joni o wiyimo gujji taw jarani ala ceerno mbaɗa ko surprise watinma vraiment c'est impec merci ɗi ñagonoma Allah dal yo Allah junnu balɗe ma moƴƴina battane ma haali ko jiɗɗa hen ko yo Allah walla hen jooma mamaɗo jiɗɗa e téléphone Allah nawi noon jooma en tant que no posé mo question walla non mi hulani mi nandani ko ɗum mi hulani fan jaari jafoɗami pose ma question o a wi carrière ma solo ƴeftuɗa ɗum ko 2010 koye hol groupe gonnoɗa kadi holko saabi mbaɗɗa choisi wadde carrière solo bon merci e namdal ngal par ce que ɓeɗon kadi mi wawi jide gonɗon koye groupe goto groupe o noon ko komin 16 personnes min gonnon somi wi noon noon e émission yimɓe ne kewi jalde 16 personnes min gonnon minen fof ndendan est ce que ko moƴƴi min kewi habde nder e répétition walla e dow projet C'est normal. quoi C'est normal. kadi ko aɗa andi e jole jole saɗa wona e jole jole e cikkata ganduɗa hoorema kala ko mbaɗɗa ɗum woni ko woni gonga quoi kadi sa ƴeewi kadi rap ko hunde nde ganduɗa hoorema
sa wona yamtama yiɗi nadde hen won hen noon mi wiyata ko fof natirta hen jidde nde ɓolere natirta hen ko wayno tan yomi ƴiye walla yomi tini walla yomi nane bon ɗum tagi komin groupe men gonno minen gondi fedde en même temps kadi komin mbaddata fedde mawɗon tan way feddamen fedde nde woni ɗon fedde nde woni ɗon sa kadi jilluɓe hen ni hayko wona fedde nde mais bon kadi minen fof min gonto e fedde en même temps min goni no 16 personnes no mbirumami ni e nder 16 personnes oɗon noon Allah waɗi nak min mbaddata tan ko répétition saha min kaɓa nder suudada min jaltoy par ce que min keɓato min ɓittodire warñede a faami tan moylo min mbadda hen min beltata Allah waɗi noon min jaltinani e champ goto minen 16 personnes yalay sago so jaltin waɗal mum yimani par ce que no mbimami ni tan o waɗi hen natiri ɓe yomi tine walla yomi yiya walla goɗɗum e goɗɗum walla to juste tan ko hunde welno ɗum tan naati hen ne gaccire goto mi yaha yesdal gandumata ko min goto woni jiɗɗo cikkunomi noon won goɗɗo jinnoɗo hen ko nande yam min continue mi salminimo passage mbo mono Europe o saha joni oɗon min gondi presque temps juuɗo seeɗa mais min meeɗa yaltide mission par ce que répétition momin mbaddi foof somi ɓuuri namnoyde goo mataw Allah ko noon ɗum nirtan min mbasa namnoyde Allah waɗi gummimi ɗon paami jongto taw déjà groupe o créama pinal gonga mbeɗa salmina jongtonaɓe o passage ko wayno Abdoulaye Mbori e Sitti e Ousmane Ba jongto ko sa tellima Thilon Fadales saɗa fayi côté ka hayɗo ko mais koye Sénégal way salmini kalzo hen o passage aussi ɓeɗon mi arton mbeɗa rappa on saaha Abdoulaye Mbori no wonduna e boyji goɗɗi enen mbiye marigo no jeeya Diallo e bon nde garmi ɗon nde noon kanko laayo andi comme artiste am waɗami fréquente ha ɓoy noon min batti himdude mi tawi noon jogui inde noon mais ɓe notte inde pinal gongo min gondi min mbatti addu concert aji Ousmane Ba Sitti abri min Ousmane Ba abri min min goni groupe bon ko juste mbeɗa woni toon tan min jaada concert aji min mbaɗa foof nde gummimi toon pawtomi wura min bon continue carrière am solo ko mbinama ko tan e nder 2010 je pense que ɗum namdal ngal laaɓi ɓen fina hannde wondani maɓe bon min gondi e ɓerɗe mais min natti wondude côté artistiquement ok waɗi fayida machallah jaari eyi joni fof ɗon jungo ma seeɗa saabu holmo garɗa min wiyata ɗum ɗo jaadigel ma Fatima madame Kane Fatima min jeeyi kaltoni jeeyi pinal gonga ɗon min jeyatma min mbawi wiide sowoni ménagére an woni ménagére debbo makko saabu tellement an kala to gorko wawi darade aɗan ɗon dari hakkude ma e pinal gogo ko holɗum hakkundemi pinal gonga mbiɗa wawi wiide ko hakkundemi hooram par ce que mbiɗa heewi wiide jaari kala to jooɗimi mi wiya staff o tout le temps hayso min mbaɗa réunion mbiɗa heewi wiide min mi wiyata ballen pinal walla ndewene pinal mbiyami ko balle kam ndewe am par ce que mbiɗa wawi wiide pinal woni min woni pinal ga nak komin gandutori ɓooyani par ce que il fait juste à peine 2 ans et 3 mois ganduɗa c'est juste lien parenté mo dañjunomi e mo ganduɗa koye fedde makko jeeya juste par présentation min gandutori hen mais ha hande mbiɗa wawi wiide hayso tawi ɓooyani kadi bonani min ñaagui Allah kandi Allah junnata ɗumen hakkundemi pinal ko namdiɗa kam ko hollo jaari somi ari hen tan mboɗo wawi wiide hay somi jurnima hen mi jurnata ko hen par ce que koko hunde nde ganduɗa koko rabɓiɗi hakkundemi makko koko rabɓiɗi mbiɗa wawi wiide ala ko heeɗi ɗon ndiyam noon ne wawi sorde saaha par ce que wonduɓe foof wodan ko kewi mais hakkundemi pinal koko rabɓiɗi ne ɓadodiri par ce que ene ɓadodiri hayso tawi komin gandutori ɓooyani ko yiiɗi koko ɗum jinmi min mboɗo jogui slogan mo ganduɗa koko woni am ko art j'aime bien l'art ko ganduɗa koko woni am art nak en tant que tel art pas musique rek théâtre fof dal fof kala ko ganduɗa c'est artistique way mbiɗa yiiɗi ɗumen wadde somi remde pinal tan mbiɗa wawi wiide pinal somi ɗofti ɗum walla somi duusi ɗum walla somi rewi caggal makko ala mi rewane makko ndewmi koye hooram ko kanko e hoore makko jimmi somi rumtimomo o yeccito e am kankone o wawa refude caggal am wadde mbiɗa wawi wiide hay somi rewi pinal en même temps gomi koye wadde mo attiré envers moi ko ɗum woni hakkundemi pinal gonga mais hen sahaji aɗa andi enen ndesan enen rendo men en defi hawnade seeɗa pour mbaɗa ɗumen géré ni hamni surtout so jii debbo e gorko ene gondi rek ɓe mbiyatma ciilagal wawa wonde ɗon surtout an hande to tonniɗa ɗo a resama mais ha hande hakkude mon machallah kunu kam sabu jiiɗo hakkude mon foof min mbiɗa waɗi on fan sabu mbiɗa yiiya ko gonga woni ɗon e mi sa yimɓe ɗiɗo ɓe jaadi ɓooyi tan ko gonga woni ɗon holkalno goɗɗo gonga kadi machallah no jiirum ni ɗum ɗon a heɓata ɗum caɗele ɗe ɗon e famille ma walla e woɓɓe
non non mbiɗa wawi wiide mi heɓata ɗumen passage je salue mon très cher mari mo ganduɗa il m'a toujours compris et il m'a toujours soutenu kala ko ganduɗa Fatima ne yiɗi sahlay kane yiɗi ɗum kala ko ganduɗa mi ummanimo ɗumen omo ummani ɗumen ɗum noon mbiɗa wawi wiide ko confiance mo ganduɗa ko baɗɗo ɗum e am hayso tawi ko min liggini ɗum hoora kanko ne so welama o wawno arde tan du jour au lendemain o wiyamo change vie am catégoriquement gonga ne heewi mais o yiɗi kam o rewe am e min eko mbaɗanmi ko eko jiɗmi ko wadde je peux dire que quand on wawno joɗade je vais lui remercier de passage gonga tigi wonmo ko ala mbiɗa wawi wiide noon mbiɗa wawi wiide noon hayso tawi Moussa Ndiaye makko ne woodi e Moussa Ndiaye nan acci hayso dammunade tawi kadi hono makko ne woodi mbiɗa wawi wiide heewani ala ne woodi Moussa Ndiaye borom gorko surtout e enen ɓe ganduɗa futankoɓe mbiɗa wawi so tawi koye olof walla e leƴƴi goɗɗi joola soose walla ko way noon ene wawi jomum mbaɗa comprendre mais enen e futankoɓe déjà kiram nan ɗon déjà manque de confiance nan ɗon déjà mbiɗa wawi wiide kadi aɗa wawi jaggude peut être ko joom suudu ma sene yahay certain lieu uji wonɓe watta rencontré walla wonɓe o haaldata walla goɗɗum goɗɗum mbiɗa wawi telefoŋaji ni fof ne ndiwa si fof ne diwa mais kanko je lui remercie de passage toujours nak somi haali e somi haalani koye ɓerdam woni par ce que déjà koko ñalmi kam ko ganduɗa mi wawata yobde muɗumen ha timma abadan dayma ndeysan mi wawata ɗum machallah wadde mbiɗa wawi wiide mi ala probléme hakkudam e famille am par ce que déjà famille am ne andi ɓeɗe ɗum ɗon kanko no ari o tawti kam e ɗum ɗon o walliti kam hen hande so tawi no mbiɗa jogotono probléme koye makko tan wonata wona e famille am par ce que famille am ko ɓoyɓe kamɓene yaadude e mam wadde mbiɗa wawi wiide jaari e raɓɓiɗinde tan mi ala hen probléme banggue oɗon fawɗon faɗon makko gatal gartanmi saabu ko mbiyat ko aɗa yaada e ɓiɗɗo debbo kala heure mo nodduɗamo o nootoma kadi ɗum ɗon weeɓani kadi e jinnaɓe meɗen hannde ko jañde e ɓiyum confiance tan mais pinal annene ko Fatima haali ɗo ko e hakkude mon est ce que way haalani min no arde saabu kanko o haalani ha 100% no arde mais ko an aɗa wawi haalani minen ko arde ɗum par ce que min woni lohittoɗo quoi pourtant o haali no hakkude amen arde waɗi junju junju oɗon noon ko joom hakkille fama ɗum walla an ala hakkille bon yo labtar ko wima ko goto gayanam min mo gondumi groupe goto mo jeeyɗami wuuro koɓe famille goto walla sa mbiya koɓe ƴiƴam gotam on waddi min ko guiƴam min kadi nde waddi kam e makko nde bon vraiment min nde min kalde premier min kalde deuxiéme e nder haala makko min dal mi faami dal ko neɗɗo kaldanmi dal hay sinno mi jooɗima temps juuɗo mi wattani message walla mi noddiranimo kanko wonma comprendre o waɗi kam comprendre nde gartumi e makko nde kadi o faami en tout cas dal ko ɓuurmi wawde haalde hen tan min kam mi wawa yobdemo kanko quoi ndeysan ko mbiyata ko tan kala heure noddumomi e o noto kadi kalto lolmomo yahat kala ko mbimi yo waɗa waɗat sene moƴƴi noon so moƴƴani wiyata ɗum ɗo ko moƴƴani accu en plus aussi kadi ko neɗɗo famɗumi an aɗa wiya aɗa heewi wiide rapport uji mbewani famde rapport uji mbewani famde kadi mi haalanma nak e gueɗel gotel men hen wona côté rapport tan hakkude gorko e debbo anda hoore mum tan gorko anda hoore mum surtout so woni ligguey professionnel nen hakkude moon sen gaari affaire de professionnel no mbaɗen ɗum so ɗum ɓenni goto fof yo haaji mum mais hesajo mbaddorani non bon amin saaha min pindir goɓɓe min keɓani dugduno kono min pindir goɓɓe yana miɗa e oɗo e kanko wawi kam a yan pom on côté bon so tawi yidde saabu Allah ena ɗum woni hakkude moon hay sono ƴettodiri on dugdi sono ummi moon piɗɗat ɗum ɗon ko ɗon gaccata ɗum ñakkata wonduɓe luurodira tan par ce que koye innamaɗe rewi mais luurodirɗa men wona heewano wonde tan min jewtata min luurodirano ko côté komin ndendi ko ndenduɗa neɗɗo ko ndenduɗa e mum saaha fof ɗon mbawi luurodirde tan wona luural kadi mbiyatmi ɗum ko juste mbaɗɗeren ni tan jiyanɗe ɗe ɗeɓata luurodirde seeɗa mais somin ɓuuri yiwtude tan kadi min jiirɗe kono min mi wawa yebdemo ene wonde ɓe gardumi ɗo ɓe aussi kono e Jeysica hande ɓe mbawi ummima Fouta sawabane programme o ɓe tawa gonga e Ismaïla min wiyatamo Ismo badam aussi e Amina Kane mi wawa yebdeɓe dal staff o no fotirno mi wawa yebdude men ko mbimi e Fatima ko tan ɗum woni e mabɓe mais pinal Fatima min jii ko desaɗo kanko madame Kane an ka monsieur hollo min koye monsieur Thiam jettani aɗa jiɗam yettode debbam debbo ma Soumaré kono pinal kaddu ka joom galle mi wino wota namdo ɗum ɗo guilam puɗɗa e ala i minen ko foof nen namdoɗo ɗo kam wiɗa namdede arta ɗo de koye ko père de famille min annani kadi madame jottawaraji hakkude ma e Fatima tan wayno kono jaarni waɗa cré nde Fatima haalata nde cikkannomi saw ko min o haaldata
par ce que mbeɗa wawi wiide joom suuɗam min hoorema ala jogdimo ko aɗa heewani wonde ganduɗa hoorema gorko darone manta debbo mum mais kon ko sohna Aidara so tawi a yii haal quoi ko neɗɗo tawɗum hen sah o faami kam hen aussi ndeysan o faami kam hen mbeɗa wawi wiide des fois sa min mbeɗa jooɗo lebbi sa taw mi siftorani mum e poosam min kanko siftoren ndeysan ene waɗa mbeɗa tolno e moment ji ganduɗa baɗi difficile par ce que aro sa rewi hen des fois hay soɗa joguino hande 200 millions aɗa jooɗo e ñalam goto wotto juppuɗa ɗum ha laaɓa keddoɗa vite kanko o faamami ɗum ɗon kadi o wallirami hen mi wawa yebdemo dal ko heddi ko sa haali ha juuri tan affaire o wontata ko affaire de ƴamana quoi ndeysan ko noon ko hakkude Wally Seck e sohna Aidara min mbiyam wiyen rek la e toppuma kenel mais hande pinal min garti namdaren pinal min nani kaltu jiimi e laabi ɗi guertoɗe pooli ɗi fof ko pinal goto jigui projet e projet holɗum jiguiɗa eɗen jogui projet album intitulé Timtorgal inniraɗo Timtorgal woni darogal eyyi Timtorgal woni darogal quoi so tawi koye pulaar normal ene mbawi Timtorgal quoi donc projet omo yalta le 19 inchallah ɗo e Douta Seck Dakar ɗo en face mairie Médina donc projet o kadi aussi seɗen jaltinama eɗen mbaɗa hen point de presse mo gandanɗa hoorema eɗen mbawi hawru toon 18 heures ha fayanma 20 heures to en puɗɗima point de presse o kadi Pindi TV foof ene invité on jeeɓowo emo yeeɓani e noddowo emo noddani keɗotoɗo emo heeɗaki foof ena invité e oɗon programme par ce que programme fulɓe sa yi guertoɗe noon e joggo ɗum goriƴi ne joggo ɗum guertoɗe ene ciiga ɗum tan ko hunde nde gandanɗa hoorema defaga ɓendi quoi ko defa guila 5 ans ha fayanma ñalawma hande ɗo donc wona 5 mois wona 5 jours ko ligguey holko mbawɗa wadde min promettre e on projet ene waɗi featuring ngaji walla ko projet ma on tan bon ene waɗi featuring ngaji ene waɗi featuring ngaji ganduɗa hoorema presque eɗen mbawi widde so wonani 9 woni 8 featuring par ce que eɗen mbadde featuring Abdou Camara grand moƴƴo baɗɗo cool min mbadde makko featuring mo ganduɗa hoorema taw ko Fouta min kalata Fouta hanki ko comcol dimol donc min mbadde featuring e gan goto aussi ne wiye Barka Gaye ene jeeyata jumdonde Masina on featuring kadi min kalata koye pijirloji hanki e gueɗe langa ɓuuri hen affaire uji ɗi ganduɗa hoorema domi cori galle kawa en cortindima galle kawa en mbaddema en mbadde featuring kadi aussi e grand frère men ene wiye Samba Seck mbeɗa andi ne famɗi mo andamo grand moƴƴo bawɗo yimde joguiɗo talent ganduɗo ko waɗata on kadi mbadduɗen makko featuring ko titre goto ne wiye somi jumani ko waylo donc titre waylo mbadduɗen makko eɗen mbadde featuring woɓɓe ɓe ganduɗa hoorema hayso gandaka importance o koɓe kalata hen ko yewta fayida ko fof ɓe garade ñande jour programme bon eɗen damini inchallah eɗen mbadde featuring kadi aussi suuf goto debbo ne wiye Digue Seck Digue Seck ko gawlo jeeya ko sembela mbiyen ko ɓi Farba Salli parce que toon gandirmi on titre Jombajo donc hay o sembela mbiyen mbadde makko featuring par ce que son kalmo dana mon jilli hen mbiya wadde mo featuring on Fatima ndeysan Fatima arima e nder featuring on omo ƴetto kam en quoi arima an on ko mande jari mi yimata ko wawi wonko ganduɗa kadi so tawi namdima tan si c'est essentiel on le fait ndeysan si c'est la priorité ɓe pellita yiddemo nden on kadi e fitiro mi yejjitawde ardal mi wona firade konngol makko sa yi aussi kadi woni timtorgal degga ko culture kollirmi hen en plus kadi eɗen mbadde featuring debbo goto malien featuring mo mbaɗɗum makko o noon ko on woni titre album o no mbiɗeɗo album o timtorgal ne featuring o ko noon wiyete timtorgal kadi mbeɗen ɗo Bambara walla e Bambara no wiyete ɗum ko malien kay no wiyete Bambara no wiyete ɗum e Bambara on ɗum timtorgal eyyi mami calcule de mais nano bo waɗi ko calcule ji ma calcula mo calcule mi ji a faami donc on kadi aussi on featuring ɗum vraiment mbeɗa andi so neɗɗo heeɗimo en tant que intro album o fal force keɗoɗa ko heddi ko ouais Salma mi sikki tan fof ko namdoɗamo e projet o de on kay ko haali fof kaali haala
jaari kala wona nder noon am ndima goto ala an mais an sikkiram pinal lan hulimo non an ginnaɗa yi pinal so ari mami nandugo ɗum mi mbaɗa ɗum face à face e pinal kuran namdade mo kay ɓe namdoro pourtant jaari ko noon mbami noon an hoorman joɗɗani mbiɗa ɓere man tade ala min mo no fanan ko gotum tan ko ɗum tan an pinal innanude des fois an tan an raɓa walla a riman foof jaaduɗa walla rabo rimo foof yaadi rab ko rim ko rab way rab ko rim ko rab amaɗo yaha noon so allah babo mbaɗa memnani seeɗa baba ne weeliɓe tan min titre babo mi yiiɗa même ɗum ɗo par ce que seeɗa tan ko en fait kalami tan koye duwana ɗum par ce que ko 3 an ko goto keɗɗa hen ma mais ko 3 titre mo ganduɗa hoorema kalami koye baba 3 titre fof ñalawma goto jaltinnomi ɗum par ce que baba min mi wawa hebdum min kala ko gonmi hannde ko baba waɗi kam ɗum seulement ko mbiɗa yima wela ko yiiɗa ko jimami ko mais kadi on ganduɗa hoorema ko fesore neɗɗo e pewje mum Allah e poɗoje mum neɗɗo won ko jiɗanta neɗɗo taw wona ɗum woni ko Allah fodore makko presque ɗum tan kalami e nder sonji tati ɗi fof kadi e haalde kadi aussi kadi babam à chaque fois mo sañanno hakkude men ɓiɓɓe baba men e aussi on banggue heɗ aussi yoɓe gandu neɗɗo sa añi ɓi bamma tan ganja ko bamma quoi on côté kadi mbiɗa haala ɗum hen e titre he donc voilà c'est ça min hannde jiiɗen baba mi ɓuura weldude ɓe jiiɗi bimo baba mi yijirma wadde ça veut dire an ha joni gañmi ko babam o quoi par ce que ko babam jibinimo nenam ɓuuri wadde respecté mi respectani hay nenam ni par ce que mi respecti nenam mi yiɗat mo babam jibini o quoi mi yiɗat ƴiƴe mum par ce que nenam mi sikkani sen aña e sukaɓe babum sukaɓe joom galle mum donc min son ɗiɗi ko hommage à mon père mais c'est juste kadi aussi conseillé ɓiɓɓe baba yo ɓuuri jaggodirde e jiiɗo ɓimo e baba quoi machallah benan o accata ha ñande programme nde garaw yimmama ɗum to inchallah inchallah mais benendi temps men joni gasa ko heddi on heewani affaire o holto programme o holto waɗata e ko mande en kalin ɗum nane 19 avril inchallah dota sec le 19 avril samedi garoɗo rek sembla momten 19 o mbiyen aset garoɗo samedi garoɗo inchallah ko toon nden waɗata toon to dota sec en waɗi entrée en waɗi entrée o ko 3000 francs jour ji ko 5000 francs prévendre actuellement waɗi disponible sikkiraji gasani soɗon cohli ɗo en elle est ce que wona tati keddin walla nayyi min coodi fof piili soodi fof ala minen komin pamɗe konko haɗumen ɓe noon konko piili soodi fof mbimami ok nice madame Ndiaye kongol ma o jarama Diary émission waɗi fayida machallah amin mbaɗa encouragé tan men artiste men en pinal gonga yalla newno fof inchallah kadi carriére o to yiiɗi yettoɗo yallah yettinmo inchallah min nanamo au niveau international ene wawi wonde inchallah neɗɗo kala ko yiɗi tan yo gomɗin ɗum Allah ma tawe hen inchallah donc yallah newno foof inchallah kadi le 19 onon foof gaare kewal mbaɗen mo soutenir inchallah foof ene yaara yesso inchallah a jarama mi kadi en jaadiɗo makko Sambou Fatima kanko ne hakkude mabɓe yallah ɓeydu timnude ɗum inchallah Allah ko moƴƴo kadi mi salmini kadi waɗɓe mo accompagné ɓe staff o kadi ɓe jarama kadi Salma a jarama Diary a jarama ewa Salma Adel ko noon tan machallah ay notre invité Pinal gonga min beltima e garal ma ɗo sabu min kalannoade wano wiye ko siste wiyamen arata mais mbiɗa tan noɗɗoma min noote a waɗi ko mbiɗa jarama no fewi no fewi Fatima aussi pareillement andana jarama no fewi no fewi walla ɓolno hakkude mum joom sabu ɗum weeɓani yaangal hakkude debbo e gorko wallahi weeɓani nenam kono mi duwanima mum tawi oɗon jaam oɗon nenam oɗon jaam o debbo dondu e cammale pari fof tan ngara jiya kota gewna machallah mi salmini Fatimata Lam nan Abdou Gueye on calminama on juurama à dimanche prochain inchallah merci guirɗe noon kam jogorko Fatima bandiraɓe eyi Diary Ndiaye weltanimama no fewi kadi mi weltinima oɗon technicien meɗen ganduɗa machallah ko teyɗo pewɗo woni jibten weltinima kadi ɓe ganduɗa ko staff Pinal gonga min kam mbiɗa wawi wiide no mbirmami tan delu début min mi jeeyaka e staff o mi jeeyaka e Pinal ko min kamɓe fof ko min ɓe mallata wadde mbiɗa weltiniɓe no fewi mboɗo jarniɓe kadi caggal nde ɓe mbiɗa caggalam ndewum caggal Pinal kono kadi mboɗo jarni moɗon onon ɓeɗo ɓe ganduɗa ko onon ndenni mbiɗa wawinon plateau
mi an Diary en tant que présentatrice oɗo rafi animatrice moɗon e oɗon kadi gonɗa ko salma mi salmini kadi dendagal kadi kene yeeɓa ayaw PIN fof e jaranima ɗumen e kala ko ganduɗa kadi ko suivi wonno e oɗo émission meɗen hannde concernant oɗo invité meɗen ganduɗa ko yaltuma ka jara artiste meɗen mer ko essarane ewa anneme men mbayniguma donc ko juste ko weltade en kewani wadde émission ha gaynen taw en jettani hen jinnaɓe ɓe jaren ɗen aussi e staff o à chaque fois min kam ko kewmi waynorade rek ko jarnade e staff am par ce que mi wawi hebde hay nini ɗo mbeɗa wawi wiide hay somi ara min somi waɗi ha kamɓe mbaɗanten passe donc ça veut dire wadde kamɓe kam toɓe keedi ɗo ene niɓɓiɗi quoi neɗɗo wawa yiide ɗum saaha bonna ɗum weeɓani par ce que neɗɗo sa bonni hakkude makko e neɗɗo o rek tawa neɗɗo ko omo hakkude mum bonna o wonko arduno e oɗon neɗɗo quoi donc mi hokkiɓe rewɓe gudimi worɓe mi waɗi e mabɓe chapeau en plus mi jarno jinnaɓe à chaque fois mbeɗa yafnoɓe aussi par ce que welani neɗɗo mi jiiɗa hunde taw jinnama jiiɗa kadi ndewa ɗum ko fodore e fesore quoi ɗum ala ko mbawɗa hen ko kemi wiide ko kala saaha neɗɗo e pewje mum Allah e poɗoje mum neɗɗo wonko yiɗantuma taw wona ɗum woni ko Allah waɗantuma e ko Allah waɗantuma hoɗum woni ko ɓamata à chaque fois kadi mbiɗa yiiɗa ɓe pamami on banggue de to par ce que ko yidde wona neɗɗo fini tan acci walla anci no mbirumi ɗi tan ko yidde maɓɓe rewni ɓe wiyam kamɓe so wonano yidde nde tawno ɓe gacci min ko yidde nde tagui mi rewde musique o so wonano yidde nde kadi aussi guila dès le début so mi wiyama accu mi accanno mi juuroɓe no foyi mi jarnoɓe mi yaafoɓe aussi mi ñagnoɓe yaafoɓe aussi donc kadi mi salmina kadi yeeɓiyankoɓe Pindi TV tellement que émission o notima hoore mum yonta hande bon yonta hande donc minne kadi koye moon jeeyami e wadde ko yonta hande hawri ɗo e nam kadi kalɗen koye sahaji hande par ce que gonɗen koye sahaji men paaɗi ko wayno hande eɗen tiinde programme men ɗum foof ko yonta hande wona yonta hanki wonno ko affaire uji goɗɗi ngari lawen ayi kadi onon yonta hande holliri ɗum émission he tan koye guila ɓornugal moon ko woni yonta hande o par ce que so woni ko yonta hanki mbino ɗon tan on gaddano ɗo ko wayno affaire gude cañaɗi en ko toon e ɗum ɗo jen donc hande ɗum jimiɗo ko guerre face uji en jimiɗo en ko micro ji en donc ko weltare mi weltanima no fewi mi jarnimon aussi kadi caggal le tinɗon programme men projet men nodduɗen men garɗo en nam en calmini aussi kadi keɗɗo e technique o quoi kanko e Djiby Dieng kankone ko neɗɗo teeɗo no Fatima wini ko heddi foof ko mbattuɗen hen ko salminde ko wayno Demba on woni beatmaking pinal gonga woni directeur artistique pinal gonga ko neɗɗo mo ganduɗa hoorema aussi kala to jooɗiɗen cohluɗen ko faari instrument no mbiruɗa fof ko noon waɗirta no jiɗirɗa fof ko noon waɗirta des fois sa nodduma ha Saint Louis woni wona te kam ha Saint Louis mi arto min liggono min jiiɗum des fois waɗa déplacé aro ɗo hen min liggo hen Bicto aussi amin gollodira aussi kankone o Baharul Marif o jogui studio des fois so ɓoya wonta mberde o déplacé non des fois o déplacé ɗo ara studio min golla toon des fois mi déplacé yaha studio makko haal ko welma mi yejjitta kadi aussi boyam goto no wiye met no ummi ha Mauritanie aɗa andimo o waɗi ha studio ɗo wallodirde men e projet men donc ɓeɗen foof en mbawa yebde sa yimimon tan ko rewe pinal gon heewi sen mbi en limtata jomum jiiya koye mumen e tawa limtani taw kam fof tan a waɗi donc kamɓe foof waɗi Djiby hande ko ponnomi yettude mantude foof pinal haali hande kam mi wiyata ko mi taƴata hen seeɗa tan ko ɗum ɗo wonnoon émission men yonta hande fof calminama beltanama pinal ɗum ɗum ni fof o felbigam ni ha ñande woni inchallah